E ɗaɓe fulɓe. E mbimi moy nden leydi men ndi. E koni likkoɗen leydi men ndi. E sabu ko ngeeru laamotako. Ɓe anndanno ko hoko Tabital Pulaagu yahata. E kala ko neɗɗo woni, yo wonir Allah. Te ngannden fof no waawo haa heede e barke. Barke alaa baawɗo. Ɓeni ko suttini accini addi haala, ala ko tongi gere si bontondirama. Ndaare Fulɓe TV. Fulɓe TV ko télévision mo annduɗa, kala ko annduɗa pular no e mum, hara himo ton. Waɗe subscribe joni joni, Fulɓe TV no weli ha. Assalamu aleykum, musidɓe am fulɓe, ndaroɓe men Fulɓe TV fewndo ɗo. Ko min musidɗo mon, Kadijatou Diallo arani on ɗo hannde kadi. Hannde noon, eɗon anndi, Omar Demba Sow, min heɓi ɗi épisode gooto. Hannde noon, min faala kontindere kamen, tokkita kamen, taƴuno ɗon. Anndi yewtere buy waɗano ɗon haa ko sakkiti waynondirde e jama on ko wondema ko en hittin tan, wonen gootum, accen senndondirgol. Kono mi watta e huunde, sinaa mi acca, o hiwrondira e jama on. Mi salminiima Kadijatou Diallo, mi salmini Mbaalo, mi salmini Samba Gilaajo Mbaalo, mi salmini kala mbiyo mbiimi e mbiimaami, mi accaani hay gooto. Ko min musidɗo mon Omar Demba Sow, no ɓuri raɓɓiɗ, walla mbiya Oumar Sira, ko en mbiɗa fof. Mi salmini fof, mi salmini kala mbiyo mbiimi. Hannde noon a ɓeyditi inɗe ɗen, a wii Sira kadi. Anndi sa yehi, anndi sa yehi ka leyɗe Arabuɓe, sa inndi, goɗɗo, ko innde bammakko takkata ɗum. Kono enen, mi tawi hay fulɓe ɓen no heewa sarankulle ɓen, ko innde neene on ɓe takkata ɗon. Kana Sira, takkuɗa ɗon. Eyi, anndi ɗum ne, ko takata en, si woni Umareeji ɗi keewi. A yiyat ɓe mbiya Umar Haawa. Sa wi Umar, a yiyat gooto tan mo dañi Umareeji ɗiɗi. Jooni sa wi Umar Demba tan, ɓe mbaawi foogno ko goɗɗo o. Kono sa wi Umar Sira tan, Sira kam toujours ko Umar gooto dañata. Demba noon mo waawi dañ ɗiɗo, daña tato. Eyi, ko fulɓe mbayi noon. Jooni noon hannde, e nde en wowli ko heewi ko faadi e fii fulaagu, no leƴƴi leƴƴi woni e nder fulaagu ngun. Hannde noon a sikki ko honɗum tokkiteten ɗon ko tawata jamaa on jannga e hannde kadi e junngo ma? Ɗum ko no ngaccirnoɗen ni tan, ko mbinomi ko fulɓe ɓe no mbiccitori ni. Anndi miino on Muritani kam ko enen idii ɗoon. Muritani ɗoon ko enen idii ɗoon, won naareeɓe Sahara ɓen ɓittini en haa ɓe lummbini en Fuuta o. Na waɗi e nder Fuuta sah saare wiyeteende Ɓokki Jawe. Jawe mumen ɗe ɗoon ɓe cuuɗatnoo ɗe. Ɗum ko Fuuta Gine Konakiri to, kaa ko Fuuta Senegaal? Ɗum ko Fuuta Senegaal. Nden saare nde wiyee Ɓokki Jawe, ko hedde Wuro Soogi to nde woni. Ko ɓe taw si ɓe ngari ɓe nduppat cuuɗi mumen ɗi. Ɗum addi naar. Naar ko jayngol, kono kamen ko safalɓe ɓe mbiyata naareeɓe. Si ɓe mbaɗi jayngol, ɓe mbiya naar, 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 mbaɗee jayngol. Ɗum addi hanti enen kala bo naar Muritani tan mbiyen ko naar, kono ko safalɓe poɗɗen ɓe wi. Ko ɓen taccini fulɓe ɓe e Fuuta Tooro. Woni ko ɓe mbicciti. Anndi si ko ɗo Gambi ɗo, ɓe kodduɗen ɓe ko jolfuɓe e soosɓe, hanti e akuɓe, Sierra Leone ɓe toon koddi e Temene, e Mende, e Limba. Ɓe Liberia koddi e leñol biyetengol Giyo, ɓe Togo, ɓe Bene, ɓe Ghana koddi e leñol Ga e Fanti. Ga sa anndi leydi ndi ko Gold Coast wiyete noon. Jooni ɓe ndaari, ɓe mbakliti innde nde, ɓe innitiri ndi ngol leñol, ɓe taƴin, ɓe mbii Ga, Ghana. Kono ko leñol dañgol doole, ngol ɓe mbiyatno Ga. Ɓe innitiri Ghana. Ɗum na heewi e ɗe leyɗe men. Ɓe Nigeria ko Yoruba, Ibo, Ibibio, Kanuri, Tif. Woni senngo Suukoto en, Kaduna en, toon ko Fulɓe ɓolɓe daanaka ngoni toon. Sa ari Cameroon, ɓe koddi e leñol biyeteengol Baza e Bamu. An miino ma ɗoon Pullo idii laamo 1960, 1st of January, Amadou Ahidjo. Nden enen Fulɓe en, miɗo waawi en keedaani caggal, ɗen mbaawi yekkit juuɗe. Ko won tan no jamaanu o yaari ni jooni. En njahi haa eɗen ɗiba hersir ɗemngal men ngal. Ko ɗum rek muusi ka men. Sabu hannde so en mbaɗii jotaay, jotaay o si Fulɓe ɓe ɗoon keewi tan, si ɓooyi ɓe njeewat. Jolfuɓe ɗiɗo tato si njillii tan, tawat hanti Pulaagu ngu fof ɗibi yaaru senngo, ta koko yakki. Nani no ƴakka gerte 10 moƴƴe, ngadda ɗiɗi bonɗe. A sikki na ko tawata Pullo kay haala, si fotti e goɗɗo tun jannga e haala mum heña. Hara yimɓe ɓe inna nanata Pular ngal, si waɗi jokken ɓe e haala maɓɓe. E anndi ɗoon kadi miɗo ɗoon laari, miɗo laartindi. Ɗum taki si wiyaama Pullo na waɗi raciste tan, min mi jaɓata. Ko taki mi jaɓata, aan Kadijatu Jallo, no waawi wa fof ɗa nani leƴƴi nayi haa yongi jowi. Min ne noon, mbaalo ne noon. Kono ɗo a yiita ɗo jolfo walla ceɗɗo tan mbo nani ko konngi poɗɗi e langaaji poɗɗi noon. Nden noon enen en mbaɗaani raciste. Enen leñol fof ɗen ngol mbatti ko'e men. Kono noon ɗemngal ngal kam ɗen ngal ɗibi sagginor. En naatuno nden ñande e yettooje seeɗa. Hiɗa waawi en siwtinorde wonno hara no woodi goɗɗi ɗi accunoɗaa ɓaawo? Jettooje ɗe mi arate ɗe. Anndi ko mbi'maami ko ɓe koddi Cameroon, ɓe Congo Brazzaville kondi e Lare, leñol biyeteengol Lare e Mboosi. Ɓe haa Congo, ɓe koddi e ɗiin leƴƴi biyeteeɗi Bantu, Lumbu e Lumbumbu, e leñol biyeteengol Wayyu e Jimbo. Ko ɓen Fulɓe ɓen hoddi toon? Ɓen Fulɓe ɓe koddi toon. Kono Bamalinkooɓe ko denɗiraaɓe e men, Hawsaaɓe ko denɗiraaɓe e men, Bamalinkooɓe ko denɗiraaɓe e men, Temene ko en denɗiraaɓe, yahi Mende, Balantooɓe ko en denɗiraaɓe e men, sabu kamen koddi Guinée Bissau. Ɓe Central Africa Republic ngondi e Yakuma. Zimbabwe dal mbatindimi wittu ɗo ɓe ngoni. Ɓe koddi e Karanga, Matabele, Cisuna, Songas, Ngomu Malawi, Niger Congo, Nguni, Payi, Indo Pakistan, yahi Bosiman. Kono ɓe mbii ko enen ngoni number 9 e leƴƴi ɓurɗi ɗi toon heew. Sa konti tan, sa ari haa e 9, ko Fulɓe ɓe tegata. Central Africa. Central, e ɗumani, Zimbabwe. Zimbabwe. Sabu sa laari ɗe leyɗe Afrik, ɗen mbaawi ko 54 haa 55. Kono ɗen e nder 37 haa yongi 40 leydi ko ngonɗen e ko mbiccitiɗen e nder Afrik. Sabu sa totali en, ɗen njaha e 78.6 million Pullo ko woni e nder Afrik. Mi wiyaani ma ko woni e Europe de. Ko leñol goo. Haray wonɓe e Europe ɓen kadi ko yahuɓe ka, haray no ton nationalité ɓe Fulɓe, hara ko ton ɓe jeyaa. Ɗen mbaawi ko yaaɓe. Ɓooya toon, ko henno Roosi ami ɓooyi, gila miɗo woni payko miɗo nana journal Fulɓe. Ɗum mi ɓooyin wattu nan. Ɓen noon anndi si ɓooyi tan ɓe ngontat jiyaaɓe toon. Sabu sa laari enen fof ko en arɓe. Ni no ngarduɗen ni gaytar kamen no waɗi imminooɓe toon, njahi toon. Ko ɓooyi. Ko en no Égypte en, Libya en, haa naata hanti Malta en, toon fof na waɗi Fulɓe. Ɓe nganndanɗaa ko d'origine toon. Kono e doole e Gaddafi, e yiɗugol wonugol gootum, Libya, o wanno ɓe fof yo ɓe wonu Arabuɓe. Ɓe wonta leñol gootol, daande wootere. Kono anndi, Gaddafi ne waɗi jamaanu no wittooɓe kaaldiri, ɓe mbino yo leƴƴi ɗi ndaare, leñol ɓurangol haale, Arab o acce, Français o acce, Italien o acce, Anglais o acce, ɓe ndaara ngol leñol ɓurangol haaleede e nder Afrik. Woɗɓe mbii ko Hawsa, o wi alaa. Hawsa yaajaani, Hawsa ko Ghana, Togo, Benin, Nigeria, Cameroun, Tchad, Central, e ɗumanin, Niger. O wi nden yo Pulaar o ƴefte. Sabu Pulaar o ɓuri yaaj. E nder ɗee leyɗe men na waɗi 2000 lannga ko woni e Afrik. Kono Pulaar o noon mbo wiccitori ni alaa haala wiccitorka noon. Sabu ɗo kala ɗo njaaɗa a leɓat Pulaar. Kono a ɗo hannde so a wii ɗo haala Hawsaaje walla Yoroba, heewata jaabiiɗo ma. Walla mbiyaa yaa leɓ Mende walla Lingala, heewata ɗumaninanɗo ma. Walla Bantu. Te Bantu na yaha e 100 e million ko haalta ene nder Afrik. Yahi Kiswahili, ɗum ko leyɗe jeeɗiɗi kaalata en, 88.5 million ko haalta. Swahili. Kiswahili. Woni Tanzanie, Uganda, Zambia, Rwanda, Burundi e Democratic Republic of Congo. Ɓen ko Swahili o ɓe ƴefti hannde, ɓe mbo kaala, ɓe mbo mbinda, ɓe mbo njannga. Kono hannde Kono Libi noon ɓe wattinino waɗde Arabu, ɓe fof ɓe wonti Arabu, ɓe haala kan ɗon haala. Ko woni tawi ɓe waɗi defte winndaaɗe e leƴƴi ɗi ɓe anndi, wano defte no wondi winndaaɗe e Pular. Kono anndi, ko kaalananmaami ko leƴƴi ɗiɗi pet dañi konngol ngol nganndanɗaa kala leñol kaalngol tan a anndat ko kaari. Pullo, Arab. Si ko Angale ko Arab ɓe mbiyata, si ko Pullo ko Fulani ɓe mbiyata. Soorɓe mbii Fulo, Seeraaɓe mbii o Fulanehe. Jolfuɓe mbii Pol. Kono si ko Soosɓe ɓe mbiyat Mandinko, mbiɗen Seɗɓe, ɓe mbii Soose. Si ko Seereer ɓe mbii Surwa, Kasinko. Ɗum noon, kono kala ɗo mbiɗa Pullo tan, anndete ko Pullo. Ko ni no suukara tan, so a wi suukara ko fof anndi suukara. Ɗi leƴƴi 7117 leñol ko woni e nder aduna he. So a wi suukara tan, anndete ko suukara, koko waɗe, koko ñaametee te na weli. So a wi Pullo ne, anndete ko Pullo. Enen en ngalanaaka haala e konngol goɗngol. Jooni e hen e jettooje ɗen anndintina en ɗo, ɓaa mbiɗo reeni ɗa yogi ɗon deftere. Ɗe kontunoomi ɗo, ɗe ɓadinooma 40. Ba woni afo Fulɓe, nden yettoode idii Jallo diine Fulɓe. Bari laamɗo Fulɓe. Anti Mbaalo en yalti e Ba, Jaamanka en yalti e Jaawo, Jaawo yalti e Bari. Ko ni ɗe njaha ɗe njibina. Jettooje ɗe ko jahatɗe ɗe njibina. Ka yalti e Jallo, Sankare, Sidibe yalti e So, walla So yalta e ɗeen jettooje. Kono miɗo anndi So idii. Sabu ɗeen ko ɗe puɗɗe. So Pullo, Dikko Pullo, Dem Pullo, Bari Pullo, Bah Pullo. Ɗe jowi kam ɗe puɗi. Kono Jallo o, on ko to jeeri mbo yottinte. Pour o gaawɗo e no waasa yejjite, ɓe mbii Jallo jeeri. A wiita Jallo Pullo de, ko Jallo jeeri. Pour o gaawɗo en o waasa yejjite. Kono ɗe jettooje njibini jettooje Fulɓe fof. Ba Jallo. Kan Jallo. Sidibe. Kan ko Jallo. Kan ko Jallo. Kande ko Jallo. Ka ko Jallo. Jaawo. Dem. Jaamanka. Njaay. Bari. Ja. Ka. Baal. Yal. De. Yook. Maal. Sankare. Sal. Li. La. Yal. Buwaro. Ɗen fof koye jettooje men. Ɗe njahat tan ɗe njibina. Dafe en fof ko Fulɓe. Dafe ɗum woni Jaawo, koye Jaawo nde yalti. Ɗum tagi minen So minen e mumen ndenɗotira. Eyi, woni Dafe. Kono mbo annda foganino Dafe ko ceɗɗo. Dafe ko Pullo, ko e Jaawo nde yalti. Sa wi naka nde yettoode ne, nde wona yettoode ɓooynde, Wele. Sabu ceerno men mawɗo, neene makko ko Wele wiyete, Fatmata Wele. On jibini Alaaji Maalik. Kono Wele o wona yettoode fuɗnde. Comme jooni mi ara teddina kam haa teddungal ngal wiya, "He, ɗum woni beleeɗe." Anti mi wiya Wele. Kono wonaa yettoode fuɗnde. Yahi Sal en, ɗeen ngonaa jettooje puɗɗe. Ɗeen wonaa jettooje ɓooyɗe. Sal en fof ko e Jallo njalti. Taal ɗum. Taal ko e jettooje men. Woɗɓe mbii ko toorooɓe. Kono anndi ko ɗum ngañanmi ko pour feccugol ngol. Taal, taalɓe ko e men. Ɓeen ne ko e denɗiiɓe Yette Soh. Minen noon ɓuri heew e denɗiiɓe. Minen Demko jeɗɗe e denɗiraaɓe amen Dia, Diamanka, Bari, Sall, Ndiaye, Ly, ɗeen fof ko jeɗɗe e denɗiraaɓe Yette Soh. Jooni nen, aren e ko ɗum woni nafa denɗiraawo e nder leñol ngol? Denɗiraawo kam ko ɗo tawɗen en. Ko addat tan baawrigal e cuusotiral. Mawɓe mbaɗatno ni, njooɗo tan, mbaɗa créer huunde, ɓe mbaata heen. E jampitiiɗo fof addi haa ɓe cosori heen denɗiraagal. Ɗum tagi denɗa kam, aan hannde Yette Ba si arii ɗo galle ma, o salmini, a wii ɗum yettoode, o wii ma ko Ba, a wii ɗum aan, o wii ma Jallo. On cuusotiri. Hay si mo ma hersanno toro ko ñaamete walla ko yarete, o suusan ma. Ɗum ko pour haa welna nguurndam men, welna koddigal men, welna jonnde men. Kono si woni denɗiraagal alaa tan, en cuusotirtaa. Jooni ɗon ko denɗiraagal telema yettooje, denɗiraagal kadi telema leƴƴi noon. Eyi, ɗum fof ko ɓaarotiri. Waɗi leƴƴi goɗɗi noon ko baatɗi. Comme enen e seereraaɓe, woɗɓe mbii ko faandindirnooɓe sukaaɓe mumen. Mi eelaani ɗoon heɓ ko laaɓi noon. Gooto ari ƴefti ɓiɗɗo oya. Haa ɓooyi ɓe, mbo kala heɓtini ɓiɗɗo mum, ɓe mbaati. Ɓe mbii kala cuuriɗɗo oya, ɓe kuɗi. Woɓɓe mbii ko ɗoon addi denɗiraagal hakkunde men e seereraaɓe. Joolaaɓe. E joolaaɓe noon heewaani. Joolaaɓe, min ko ɓurmi yaakor ko jettooje toon ndenɗotirɗen. Kono enen e Jallo e Jeeju en. E yo, ko to jettooje to. Kono si ko to leƴƴi to, enen ko balantooɓe, kaabunkooɓe, jaahankooɓe. E ɓeen ɓurɗen denɗotir. E yahi seereraaɓe. Joolaaɓe noon ko to jettooje to ɓureten denɗotir. Ɗi misalji honɗum waawata-mi jonnude ko tawata hiɗa anndi e denɗiraaku hakkunde leƴƴi ɗi? Surtout hakkunde pullo e jaakanka. Eyi, ɗoon noon mi woɗɗataa ɗoon sabu mi ne'aaki e jaahanko. Kono hakkunde seereer e pullo, en waɗiino jamaanu Senghor. Senghor nde tuumatnoo nde Dia Mamadou coup d'État, taw wonaa goonga. O nanngi Dia Mamadou, o soki ɗum haa Dia Mamadou yitere nde ɗibi yakko. Anndi ko denɗiiɓe. Kono in nafaani Dia Mamadou, in nafaani Senghor, sabu Senghor nde maayi accaani ɓiɗɗo. Ɓiɗɗo mum waɗno accident 1976, taw mbo waɗɗi rayda, o feeri poto lampe. On ɓe mbiyatno Philippe Senghor. Nden anndi in malaani Senghor. Senghor maayi alaa dono. Dia Mamadou ne maayi mbo yaadi e yitere wootere. Ko ɗum tagi denɗiraagal wonaa jari accitude hakkille. Jari accir hakkille. Wonaa ko poɗɗen fijir. E yewtere nde woɗɗi, mi anndintina on, musidɓe am, haa jooni ko Fulɓe TV wonɗon ndaarude, meɗen yaade heen e Omar Demba Sow. Hannde noon, kaka makko men ari. Ɓe wiyi, so a faalaama anndude neɗɗo, yahu ka makko. O ari ka amen, menen kadi men tawi hannde men wakkilo men ara ka makko. Min yewtida e makko. Sabu no woɗɗondira, kono ko noon anndondirtee. Ɓe wi mo jokki en ɗan, haray jokki balɗe. Ko ɗum ɗon addi men ɗo. Haray meɗen weltani ma. E ko wonɗa e wallitaade yewtereeji ɗi annduɗaa jamaa on waɗa e janngude. Eyi. Ko honɗum ɓeyditanta jamaa on hannde e yewtere hannde nde? Ko ɓeyditanmi en tan, ko yo en ɓeydu faamondir tan, nanondiren, njurmondiren, njiɗotiren, ponkotiren. Sabu aan hannde a dañanii kam njurumndeeru, a enɗii kam, min ne mi ɓeydiima enɗu. Kono so en njahotiraano, en enɗotirta, eɗen mbaawi rentu moto, hay gooto fonkataa oya. Hay si eɗen nganndotiri ne, comme ni no njahotirten ni jooni, in ɓeydi ganndotiral ko heewi heƴi heen. Nden noon, yo Allah ɓeydan en jam. Eyi, ɗum ko e weltaare mawnde, weltaare kala pullo. Ko ñaagotomi tan fulɓe ɓe dal, yo en ngon gootum, ngaccen feccugol ngol. Min ko mi nanngam, ɗum koko sewnata leñol ngol. Te mi yiɗaa ko sewni leñol ngol, en njiɗaa ko sewni ngol, on njiɗaa ko sewni ngol. Nden noon yaata ngol won leñol cewngol. Musidɓe an, on jaaraama. Miɗo anndi tan min taƴay ɗo yewtere nden haa laawol goo. Miɗo anndi tan mi watta e huunde sina mi yetta caméraman an on, Abdoulaye Mbaalo, Omar Sow ko jaɓi yewtude ɗo min hannde kadi heɓon ko ɓeydo ɗon. Miɗo yetta kadi Samba Gilaajo Mbaalo haa France mo annduɗaa mo tambiti o télévision. Haray ko min musidɗo mon Kadijatu Diallo haa laawol goo. On jaaraama ko jokkuɗon min ko. Ɓenni ko suttini accini addi haala, alaa ko tongi gere si bontondirama. Ndaare Fulɓe TV. Fulɓe TV ko télévision mo annduɗaa, kala ko annduɗaa pular no e mum, hara himo ton. Waɗee subscribe jooni jooni, Fulɓe TV no weli haa. E ɗaɓe fulɓe, e mbimi moy nden leyti men ndi, e koni likkoɗen leyti men ndi, e sabu ko ngeeru laamorɗa ko. Ɓe anndanno ko hoko Tabital Pulaagu yahata. E kala ko neɗɗo woni, yo wonir Allah. Te ngannden fof no waawo haa heede e barke. Barke alaa baaɗo.